innitoɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخنا التجاني وغاية أحبابه وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بندرابي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مسلمي قوتي من فو إندمو يتود من ونري سلمنا ما يتام جورا مدونا من ياغا مدوا سدوم بني من كال دو يمنو حال فلار نكي ويد نت بوري اندو هوري مو so tawi ko gollal neɗɗo no wawi ŋañanade hoore mum keeci mum kono sa hokki goɗɗo ŋañane mamo ɓuuri kono so wonti gandal kay neɗɗo ɓuuri andude hoore mum gila hanki faade hande gonɗen ɗo koye wuuro Aañam GODO min mbiyetemi ko Mahmuudu KAN ɗo e Aañam GODO jeeya babam wiyete ko Siree Fatim KAN nena wiyete Hajjatu Moussa KAN tana wiyete ko Ceerno Moussa Jammugel KAN babam laamima wuuro ngo laabi ɗiɗi baɗi kono wiya malal ceedi laamima wuuro ngo laabi ɗiɗi donc min kam mi lañata mi abbina banggam kono mi jingata goɗo kam gila hanki eɗen kaala ɗo taarih GODO e wasata min ne wooda ko beddimi hen goto fof noon kono andi eno andiri kala ko kalmi ɗo ko rewi laawol immi kota Allah so wonko jummi hen ɗon ñaago yaafuya ko neɗɗo wayi noon eɗen gonde musidɗo men gimmiɗo radio Bambilor min mbi sa meeɗi a jombi tan aɗa heewi rewde so jomum ɓooya gasa ko jaam tawi toon ɓe keewi arta ɗon mi totta mi émission ngaji jam ɓe ɗam kadi koɓe international aduna fof ne heɗo taarih GODO wona ko weeɓi haalde kono min tonngumi ko toɓɓere wootere ene wiye GODO hecci Fuuta GODO hecci Fuuta fof joni noon sa felliti wiide GODO hecci Fuuta fof a addat dalil la eyyi min mbiɗa jaɓi GODO hecci Fuuta fof kono yataw dalilu no woodi sen ƴeewi ko ɓooyi annabi Souleymane bun Dawuda ko annabi ko ɓi annabi o wuuri ko duuɓi 55 hakkunde makko e Nelaɗo sallam ko duuɓi ujunere duuɓi temedde jeeɗiɗi Nelaɗo sallam wuuri ko duuɓi 63 ko Nelaɗo yalti Makka fayi Madina faade ɗo joni to kalten ɗo ko duuɓi ujunere e duuɓi temedde duuɓi 53 e duuɓi 8 sa rendini ɗum fof hokkuma duuɓi ujunere hokkuma duuɓi ujunnaje 3 e duuɓi temedere e duuɓi 91 suggi annabi Souleymane faat ɗo to kalaten hande ko duuɓi ujunnaje 3 e duuɓi temedere e duuɓi 91 i joni noon enen fof en jangguino annabi Souleymane bun Dawud ni yiilotono e aduna he holko addanno jiilaw taw addanno eggude koɗa e nokku to koɗɗa ɗo wonto immiɗa wona walla aɗa rewe jawdi ma aɗa ayno ya ngara nokku tawani moƴƴi koɗa hen walla pera nokku o natto moƴƴude jawdi pera jaaha banggue goɗɗo wona ɗum fuɗɗima gila e annabi Souleymane bun Dawuda alayhi salatu wassalam kanko e dendagal annabaɓe nde o nela o jogino ko pucci makko e girawɗi makko omo fella diina omo yeeha e aduna he joni noon ha waɗi saaha goto e nder ɗalle makko o ari o ñalli wadde dongnirgal pucci e on saaha yimɓe ɓurani million ngaji temedere jinneji enen yimɓe ken askal jinneji kamɓe koɓe ujunere million ngaji 50 enen ken askal ma ɓe mbaɗi dongnirgal pucci o rewi yebde pucci ɗi ha waktu nangue daari mudde ɓurana haalni en ɓe wi hatta tawarat bil hijabi ɓe mbima waktu yoni o wi subhanallah o ñaagui Allah tedduttoɗo o rutti nangue ha e waktu o jul takusan nangue sirti mutoy o tubani Allah o wi hayde ko pucci ɗi goni sababu ha waktu ne fatarom yo pucci ɗi ngara waɗa
bam silam makko tan foddi ngol pucci kanji fo wari sab tuubande Allah wi mi weltani mama ko badda ko mi jabani ma tuubu buya ma pucci wonta waddindema hankadi mami hokka ɓuri pucci mi watti hendu e yamirore ma kala to jiɗɗa yaade yo hendu nawe mi hankadi kaw dañino yaade so tawi noon ko pucci e gueloɗi koye wawa arde Afrique hayde noon o dañino yaade hankadi to yiɗi yaade fof omo wawi yaade o ummi o yeehi Makkatal Mukarrama o tawi ɗon temettere e capanɗe jeegom jalam mi dari mi mbimo hayde ko diine pelata helɗiɗo o yiɗiɗo kelowo ɗino adda nde Rasul sallam nela Allah teddina aya Qur'ana qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa kanjum fof ɗi pukki wadde ko Souleymane wino ko woodi o waɗi ɗon ko waɗannoɗo no ɓenni e nder ɗanle makko o yeehi laabi 26 e nder aduna laabi 20 ɗi ko toon to leyɗele funnange laabi 7 ɗi ko leyɗele Afrique holko wonno sababu sah omo yaha e leyɗele saka leyɗele Afrique nelaɗo sallam leñol mum juutani balɗe ngala doole Allah holli Souleymane bun Dawuda yoroji ko garata yo waɗan ɓe pala e mersa soɓe gari ɓe dañano ɗum kuuri jomiraɗo wimo taj maayo Misra sa jole bato immimo Dakar ha Guinée Conakry ha Misra ha jaaha Makkatal Mukarram gartoya ha Libi tourna garta ha e Maroc Mauritanie tarol ngol ne juuti no feewi o taƴi maayo Misra o itti ngoye gueeƴ o rewni ngo Misra o fatiri ngoye gueeƴ tarol ngol usti ɗum ko Souleymane bun Dawuda golli ɗum hankkadi tarol ngol ustima so tawi a laamima kay sa gollani funnangue naaɓe a gollanan hirnangue naaɓe a gollanan rewa gollanan warko jomiraɗo wimo ya baytil migdas maɗɗa suudu ndu gasa maayo fleuve Sénégal ummade Gabon faade Ndar ko min jamirma hankkadi taw gurdam makko mandi ko heddi hen heewani heddi ko laabi 7 ɗi mbiɗen laabi 20 ɗi fof koye leyɗele fof lawol makko premier o ari ƴewta ko leydi ndi hono woori kada asa maayo walla aɗa waɗa tali walla aɗa waɗa lawol tere ma ƴeewa hoto ngol foti rewde nde danki ki ummi toon ki jooɗi ko Aañam GODO faami ɗo o fecci jinneji ɗi ɓen jooɗi Godo ɓen jooɗi Guédé ɓen jooɗi Timmu ɓen jooɗi Tiyabo Timbo ko nder Guinée ɓen jooɗi nder diwan Podor wuro no wiye Muyul koye nder Podor woni ɓen jooɗi hakkude Kiifa e ɓen ɗan wuro no wiye Tézirden Agra o fecci ɓe sen ƴeewi nder sañceji men he eɗen jiiya ɗum Kampama Ndar Kampama Hayrlaw Kampama Wourossogui Kampama Kidira ɓe pewna ɗum ɓe ko pewnoɓe Pomuji ɓe ko pewnoɓe Goudron ɓe ko joroɓe kaaƴe ngol woni premier makko voyage joni noon kanko o laamino ko jinneji e hendu e ndiwde yimɓe o tawi ɗo ko jinneji ɗum koɗɗo ne mbiye nasibine beele ɗum mi wawi ane andede duuɓi mum tugguinen faade joni en faade mimami duuɓi ujunnaje tati e temedere duuɓi 90 wadde ɗin wawi wiyede ko ɗin duuɓi woni duuɓi Godo eyyi hay wona yimɓe noon o tawino koɗi ɗo tawi ɗo ko jinneji nasibine en koɗi koye gasɗe on joguino jiyaɗo Allah goto ne dental makko kañum woni antan presse hakkude makko e ɗemɗe keddiɗe wiyete ko Asifu bun Barkiya yummum ko neɗɗo bamum ko jinne walla yummum ko jinne bamum ko neɗɗo kañum ne nana ɗemɗe ɗe foof kañum kadi ko joom ismullahi l'azam kadi hoto jejjiten Allah winoma ghuduwu ha saharun wa rawahu ha shaharun dawla annabi Souleymane ko kiloji ujunnaji 3 kirdol makko ko kirlol yaade ujunnaji 3 koye ngal Dakaru Lagos ko ujunnaji 6 kilo Lagos Jidda ko ujunnaji 6 kilo wadde so dawi makko on wawi hirndude o ara Lagos janggo so dawri o hirndu ara Aañam GODO ngam ko Allah haali wona Mahmuudu KAN haali koto jejjiten kadi o yehino leydi Sabayi
o tawi toon debbo gooto no wiye bilɗis ɓen ndewata ko nangue ko hefere o turni debbo o resti debbo o ɗum kam en jiino ɗum wona ko nawnomo toon ko ne ko ɗum uddimo ga hanko yahata ko yamirore Allah kono o santete ko mission ya waɗoye ɗum gasgol maayo ngo e maagol baytil migdas fof koye daawal lebbi ɗiɗi nde misiiɗo nde gasarta o sankimo yanti adi wadde wiyeede goɗo adi koye ngolɗo laawol ɓurata sellude ɓurata sembidde ɓurata kadi gonɗude machallah wa amma sa ƴeewi gure Fuuta nayeeje Godo Guédé Timbu Tiyabo ha garta wuro no wiye Dolol garta wuro no wiye Sande Tebgol 1803 ɓeɗo fof ko gure mawɗe kono goɗo hecciɗume Nouakchott en Nouadhibou en ɗum ɗo fof wonko firata Sinkitel en Singiɗi en Wadane en ɗum ɗo fof wonko firata kono noon sa yi